ewa ene dari hen ene goni hen jamma ñalawma soɓe kay kikiɗe ha yetti e yowmo hande o ɗum ɗon eɓe ɗo bisimilla mabɓe ewa e yewtere meɗen andu hoorema nde ganduɗa ala ko woni sababu muɗum sowona almudagal tigi jarama ceerno Amadou Yaya bandiraɓe nani machallah beltima ɗuɗo salminando en garate musidɗo men mo ganduɗa mo ɓoyɗen nande golle muɗum balle muɗum hono Ibn Diallo ceerno Ibn Diallo walla mbiya Ibn Chine bisimilla ma e sartima Dakar FM. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah. tawiɗoɓe ceerno Amadou Samba Lo ceerno Amadou Yaya Ba ceerno Yahya calmina Dakar FM fof gardira salminago e directeur général hono Alaji Abou Ndiaye machallah omo weltana kala e saaha omo duwana kadi kala e saaha machallah tigi jarama ceerno Ibn bandiraɓe nani paami kono kadi beltima ceerno Yahya Seydi Ba bisimilla ma sartima Dakar FM ceerno heeɗi woɓɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillahi en jetti Allah welde Allah addi en ɗo en jetti kadi gardiɗo radio ngo e tawaɓe ɗo ɓe fof en calmini min wuuro en calmini e dendagal kala kettotoɗo radio serande men fof en calmini min wuuro. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jarama ceerno Yahya jarama ceerno Ibn ceerno Amadou Yaya en nani caminalɗi joni noon an e hoɓɓe men ɓe namde e jaabuji bisimilla ma ko namdoɗa ceerno Ibn ko namdoɗa ceerno Yaya bisimilla sonko ɓeydam hen ɓeyde hen bisimilla ma. eyyi ko noon tigui Amadou Samba Lo caggal nde bandiraɓe fof calmini kadi Madina Gounass fof eko takki ɗum eko taari ɗum e mataw gadorɗen huccinde namdal ko musidɗo men mo ganduɗa ko Ibn Oumar Diallo ewa haalpulaar ene mbiya haymo nanani mbarodi gonga nani muñali mum machallah Ibn Oumar Diallo mo ganduɗa guila wiya pellital gonga ewa kanko ko dariɗo hen gonga kadi eɗen gandi kadi ko dariɗo kadi e kala eko wona pellital kala kanko faate e Madina Gounass gonga Ibn Oumar Diallo ko dariɗo tigi ewa ɗum yadana hen ha woni yimɓe mbiyatamo Ibn Oumar Diallo ko Ibn Oumar Sy ɗonno ko toon o andira machallah noon ceerno Ibn Oumar Diallo ko ɓi ceerno Sara Diallo toon to wuuro meɗen ɗaybata goto mo ganduɗen e Ibn Oumar Diallo a ari hikka pellital ka garannoɗo kala saaha kadi e pellital so tawi woni min namdimama e Ibn Oumar Diallo holnde e puɗɗiɗa arde pellital holko mbiyatamin bisimilla ceerno Ibn. jarama Yahya salminama e pellital sikki garmi hen ko 2010 2009 hedde ɗon yejjiti jaggani hitande sanamde ko ɗum woni jabolam e kono ceerno Ibn Oumar Diallo a ari pellital 2010 ha hande ko 2022 so tawi mi jumani wadde fodde duuɓi sappo e ɗiɗi nan ɗon Ibn Oumar Diallo ko garowo hayso arani ko makko kadi ene ara ewa Ibn Oumar Diallo so tawi pellital ewa huccanama malla tindima ɗo mbawɗa tawede aduna he foof holno keblortonoɗa pellital no waɗi facile kam seeɗa pour jabade ɗum no pellital rendez-vous muɗum andira tan ko ndema so ndema yonti tan kañum so ndungu toɓɓi tan hankkadi ɓalɗi fof fayi ko ɓerɗe fof fayi koye guesare machallah heddi ko ñalawma moɓe toɗɗi fof minen min ƴeewa arde on ñalawma kono ko noon tan so ndungu toɓi tan pellital fuɗɗanama nam e ko noon ceerno Ibn Oumar Diallo bisimilla ma min garto e maɗa inchallahu taala saabu ene jogui namde kewɗe ɗe min parne ma saabu ene heewi golole maɗa e nder pellital golol maɗa kadi eko wona pellital foof ɗum mamin garto hen inchallahu taala joni o ma en kucce ceerno Yahya Ba Amadou Samba Lo ma en kucce ceerno Yahya Ba ceerno Yahya Ba ewa ko ɓi Madina Gounass naajo ko ɗo kadi jeeya ewa ko ɗo jibina ko ɗo janggi e junggo ceerno meɗen ceerno Mahamadou Sall hande o tawete ko toon to Thiès omo wondi toon kadi ɓesgu Madina Gounass naaɓe ɓe ganduɗa ko dariɓe darde tinde ewa gam ko fati e Madina Gounass kala ceerno Yahya so tawi annene kadi min namdimama
holnde meɗɗa arde pellital e hol kadi ko jiiɗa e pellital holko mbiyata min ceerno Yahya bisimilla. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waaleykum salam wa rahmatullah. Gardiɗo on ceerno Amadou Sambulo ceerno Amadou Yaya e hitande garmi pellital ko 2017 puɗɗima arde pellital e 2017 puɗɗi arde pellital fewde hannde mataw ene gasa ko hedde duuɓi jeeɗiɗi malla duuɓi jeetati malla duuɓi jeetati duuɓi joyi duuɓi 2017 e duuɓi joyi ceerno Yahya so tawi min namdimama onon toon Thiès naaɓe so tawi pellital ene ara holno keblortoɗon ngam immade toon fewde ga hen? eyyi alhamdulillahi rabbil alamin minen kam so ndungu o toɓi tan han kadi haqqillaji amen fof gonata koye pellital so nanngama sowno hankkadi tomin jooɗi fof ko ɗum min jooɗiri so nanngama noon hankkadi ne min keblanoɗo e heblanade nde noon hankkadi ne ko haalande yimɓe ɓe e ardiɓe ɓe holno ɓe jirlorto holno ɓe darorto gila e fofof ha pellital ngal wawa heblanede kono kam si pellital ngal nanngama kam minen kam min poftata hande pellital ngal yonti fof gonga tigi ko noon tigi Amadou Samalo so tawi won namdal ngal joguiɗa bisimilla ma. e noon tigi ceerno Yaya o weltanama no fewi ɗon ko jarama ceerni bon ceerno Yaya somi arema to banggue namdal so wiyama pellital no mbiɗa ni on poftata on deƴata sowona garon beele joni soɗon gara oɗon ɗo bisuji oɗon ɗo otoji beele ɗin otoji koye posuji mon jaltin toon walla ala oɗon jogui to ɓe ganduɗa ko yallitiɓe ene mbaɗa gam arde yimɓe ha jettoɗe Madina Gounass. eyyi somin gara pellital min loota ko bis nam bis o noon o yaltata koye posuji amen nam o yaltata koye posuji amen min keewi ko yaade min jirloɗe bitikaji he min jogui noon ko kees nam kees o noon ko kees pellital kono ko kees fof gonga ko kees jokkere endam ko kees pellital e kala ko aroy hen ganduɗan foti wallitede nam min itte e kees gonga so yeehi noon ha pellital ngal yonti min naata e bitikaji he min jirlo nam e bitikaji ɗi noon hande oɗo saaha alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah min jaaray temedere fawde machallah e bitik gonga e so tawi lewru fof min jaaha yirloyade nam so min jirloyo min keelude ko nam oto o fuɗɗoto ko 8 heures subaka walla so tardi 9 heures ha 21 heures walla ha 22 heures min jirlo nam goɗɗi hen min mbasa gaynoɓe men taw min kortim gonga taw min tampi tigi nde wonno oto ara seeɗa tan jippoɗa nam jola kadi jaaha seeɗa jippoɗa andi ɗum ina muusi ne muusi e ko ni min gurti koye nder Thiès nder Thiès machallah tigi noon tigi jarama ceerno Yaya ceerno bon somi artema nane a jobbino seeɗa a haali hitande puɗɗo arde pellital ceerno bon ceerno bon fodde ko garta pellital guila 2010 mbiɗani ha oɗo saaha hol ɓuural e ɓeydade jiiɗa hen ceerno bon kañum haalde ɗum kadi ma sattu seeɗa kono no heewi nam ko ceerno ko a ñamlam mo ɓuuɓirta no yomma puturo gonga pour mi raɓɓido e haala a wawa gaynde sa wi aɗa lima a gaynta nam tigi mbeɗa andi kam ha so wona pellital ni madinnajo jaɓɗo wonde madinnajo huftidini haala ka foof nam sa jaɓɓiran wonde ka madinnajo a hisi gonga eyi ko ɗo mbawmi haalde machallah nono machallah yaaji machallah noon tigi jarama ceerno Ebon bandiraɓe nani paami kono kadi beltima kono ceerno Ebon so ɓartima namdal to banggue pellital a yi son gaari ɓe hen ko toon to guesa ceerno daaki ɓe hen wonande galleji gonɗo ene garta ga kadi kadi so weyti kadi en duttito gurdam toon to guesa ceerno to woɓɓe ceerno Ebon ko jolfuɓe woɓɓe hen jeeyaka e Madina kono beela en gara en tawtere holno gondiren mabɓe to guesa ceerno ceerno Ebon wallahi ko kalɗa ɗo haala jolfuɓe ko min hikka won ko markimi e pellital nam sikki ko ballal Allah e média Daka FM machallah walla Daka média nam jolfo mo mbaɗɗon ɗon
interview on nam omo marki mi no feewi gonga o ummi ko Louga nam diwanuji Louga o meeɗa tinde wona sehil makko haalnimo wona omo tine goɗɗum ala ko ballal Allah kadi e média mum ndeysaan gonga o yeeɓi e télé o ari nam mbiyata ko njumir sa memi feɗirma gotol sa memti wata on goɗɗo namdo ba sono weeli walla welani ɗum kay ɗo won deuxiéme fois makko o maɗon ɗum ara ɗo ndeysaan te o jeyaka e dental ngal alhamdulillah on holliri weltare mum wallahi kiba minen noon jeyaɓe hen jeyaɓe hen dagi ɓe mbawa haalde hen ha juuti on kam vraiment o marki min o feewi alhamdulillah way way alhamdulillah jarama ceerno Ibn Diallo walla mbiyen Ibn Chine machallah so pellital yonti hayso Chine woni o diwata o ara pellital ceerno Amadou Yaya jogui weltare jaɓɓade koɗo men o bisimilla bandani présenté caggal dokkama konngol o samini bandiraɓe ko noon tigui Amadou Samba Lo en beltima no feewi tumande kettiɗen Ibnu Oumar Diallo ko noonne kadi ceerno Yahaya Ba joni kadi eɗen jaɓɓi goto kadi e musidɗo mbiɗen hay sinno kam ko Diallo yettere guimoriɗo ha toon to Fouta gownoɗo immirade Thiés kono e ngol lawol immori ko toon to Fouta gonga o wiyete ko ceerno Mamadou Diallo nam kadi ko e yamirore ceerno Siraji mo ceerno Amadou Samba lomtinimo yo ar ɗo cikkiti gam o wawa ewa sawtinandeɓe wonande kamɓe toon Foutankoɓe joni noon ala no mbatten sona dokkemo konngol kankone ceerno Mamadou Diallo o wawa salminde ewa Madina Gounass naaɓe eko takki ɗum eko taari ɗum foof e kala keɗotoɗo radio men Daka FM bisimilla Seydi Diallo bandiraɓe ne ketti bisimilla ma e saktirde ma Daka FM e yewtere men hannde bisimilla assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh ko addi fof en jetti Allah subhanahu wa taala moƴƴanɗo en e ndeɗo moƴƴere tawi en pewjani ɗum en tiñani en ganda saha pewjenen ɗum gonga Allah tan bajjo goto kattanɗo o kanko tan foddiren en o woƴeren enen noon en jetti on subhanahu wa taala nam min juuli e nelaɗo makko tedduɗo o sallallahu alaihi wasallam salawatullahi alayhi wa salam sallallahu taala alayhi wa sallam sallallahu alaihi wasallam mbi weliwe Allah yo woni ceerno ko Cheikh Ahmad Bamba Tidiane radiyallahu taala radiyallahu taala ko noon en calmini ceerno en juurimomo en ñaganimomo Allah balɗe juutɗe gonduɗe e cellal min ya rabbal yo Allah waɗanmo ɗum Allahumma waɗana ɗum dennagal khalifaɓe l'islam min ya rabbal bi jayi seydil wujudi wa ashabihi en calmini kadi julɓe ɓe fof alhamdulillah en calmini kadi Daka FM tigi e gardugol khalifa o mo Allah ardini Daka FM nam woni Alaji Abou Ndiaye tigi en calminimo no feewi kanko e dendagal gollidiɓe makko ɗo nam yama so tawi gandal ma hewani e yimɓe wiide ene nimtande aɗa wawi dañde hen mo jejjidɗa heɓata ko refti hen ko en calmini kadi musidɗo men Amadou Yaya Ba mo ganduɗa kanko woni sababu kadi caggal Allah ene ala ɗum arde en ɗo e Daka en calmini noon kadi khalifa men woni ceerno Siraji mo ceerno Ahmad Samba Ba woni cikkitte en calminimo en juurimomo en gari kadi e etade lomtade mo ɗo henne machallah e konguɗi makko e anniyaji makko tigi no ceerno Amadou Yaya wini enen noon eɗen gara pellital hitande fof kono kewnoɗen ummorade ko nam Thiés gonga e hoddiroji Allah noon jogui jiyaɗo o hikka noon mataw tawi ko Fouta kettuɗen nam on saaha ko toon ummori ɗen kadi enen ceernaji o gadi woni ceerno Siraji mo ceerno Amadou Samba tigi e dendagal diwan o fof machallah kadi diwan o ari no feewi machallah alhamdulillah e ko ɗum noon ko ndeɗon weltare joguimi ɗum woni koyɗe men arde ɗo kadi e salminde on inchallahu taala inchallah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala waaleykum salam Seydi Diallo no ba ceerno Amadou Yaya bisimilla en nani e saminandu en beltima bisimilla ma ko noon tigui Amadou Samba Lo en beltima no feewi joni noon ceerno Mamadou Diallo hitande foof immortono ko toon to Thiés gam arde pellital nam hikka Allah waɗi guimmorɗa ko Fouta enen foof kadi en jii ɓeydare waɗi ewa no Foutankoɓe garti ko gonga ceerno Siraji mo ceerno Amadou Samba ko garannoɗo won kadi ɓe o ardanno kono noon hikka no Foutankoɓe gardini ene seeki aada tigui an kewnoɗa so tawi woni a tardi artude Thiés tan kewɗa ko tardude ardude pellital hikka noon otoji ɗo furima toon
to Fuuta ngam arda ɗo pellital ɗum an holno ɗum wayi e ma e holno jiiruɗa pellital e hol kadi to coyniɗa pellital janngo inchallahu taala. pellital kam gila wiya pellital gayni haala tigi nde wonno kala hunde caggal hoddiroji Allah heɓorto ko e pellital gonga kala ne jiiɗa neɗɗo on fellitani hunde tan tawata Allah subhanahu wa taala ina muuyi toon rokkude mo e hunde nde o fellitani nde ɗum waɗi yimɓe ɓe ko jiyaten ɓe ɗo sen dawi e dawi he eɓe jogii pellital eɓe dawi sa ƴeewi to nder koɓe mbiyata lisanul haal ko wonko Allah muuyi rokkude ɓe sabu pellital ngal ɓe jogii ngal ɓe ummi diwanuji ceertuɗi ɓe ngari ko Allah muuyde rokkude ɓe hunde nde ko ɗum tagi jiiɗa ɓe jogii ngal ɗo pellital ɗum noon eɗen jettiri ɗum Allah subhanahu wa taala ko wona ɗum ko ceernama yaaba en jetti Allah en jetti pellital min ngari e ummorade Fuuta kono noon kadi ko anniyaji pellital tigi rigi woni hen sabu en nani ceerno Siraji Ceerno Samba no haala bis o e hoore mum kanko o wi ko bis pellital machallah aɗa andi ɗum bis ummade gila ga yaha ha Fuuta ina wiya kala jiɗɗo yaade ngesa ceerno yo ar machallah adda bagage mum ala yobde ala pass ala haydar an kay artan gadda doole ma jaha toon aɗa andi ɗum ko pellital manka kadi so yimɓe mbaɗanima ɗum andu wonko mbaɗanma ko hunde mawde gandirta ɗum ɗon an hoorema aɗa wooɗe wadde ɗum ngal ɗo gollal mbiyata ko ha sago anne Allah hokkuma hono ko hokki waɗɓe ɗum ko annen gona e wadde ɗum ɗum noon Allah waɗi hikka noon kanko ceerno Siraji kadi omo jeeya e kirjinɗo toon machallah kala gonɗo e diwan he nani sawtu mum makko nani dande makko machallah e yimɓe ɓe noon way kono hikka kadi hay so ɓe nananno ɗum way kono hikka ɓe ɓuri namde ɗum heddo noon ko hikka kam ko ari ko kadi machallah no yoni en jogii jorto noon en jogii jorto ɗo e duuɓi garoji seeɗa ko arata ɗo e pellital ko machallah ɗum nattal limaji ceerno inchallah yaltawnen ɗum amin Seydi Diallo noon tigui jarama Seydi Diallo bandiraɓe nani paami machallah diwan Cekkite diwan Yirlaɓe machallah ɓe gari gargal timmugol wari ko idde Ceen Siraji mo ceerno Amadou Samba Ba en beltima ɗum no fewi no fewi non kadi en jettiyama mo ganduɗa kadi ko Ceerno Yaya e ceerno Ibn ceerno Amadou sen garti banggue namde ɗe madro ceerno Ibn garti banggue namde ɗe nane wonko jippi ko waɗi fayida sanne ceerno Ibn pellital ko hunde nde ganduɗa haalde hoore mum nde ceernajo wini sa felliti hunde tan firti ene gonɗe ma joni noon en gaari hikka e pellital ngal hande elle waɗata balɗe ɗiɗi to guesa ceerno elle somi jumani ñan aset nde hawde kadi e dawol wuuro ngo en yanti hen hawde pellital nan toon holno jiɗɗa ɗum ceerno Ibn sona weltare mawde ko pellital jiimi no ceerno wini hono ceerno Siraji Ceerno Samba en e wondeɓe seeren ɓe wondeɓe yimɓe mawɓe sa ari a wawa heftinde holi o ceerno e holi o almudo kadi dental fodde temedde yimɓe duuɓi poɗɗi ni a meeɗa nande te ko sukaɓe ɓuuri a wawde arde a meeɗa nande haare ceerneɓe ala ko sukaɓe tan ala fof dillodiri hande kadi sutma hande nde jaami toon mbiɗa yii toon kadi ko ganduɗa ko ɓuuri hokkudemi doole e coftal holɗum guiƴum babam guiƴum ba Ceerno Amadou Ndiaye ba Ceerno Amadou Ndiaye babam jangguidi gila ɓe perani jimi toon ko guiƴiɓe machallah duuɓi ɗi no poti ni e ɓernde nde e kattan o immade gila Gambi Allahu akbar ara pellital cukalel ngel ƴiƴam keccam daroɗa donka wawde wadde tawno hawni kam non tigui machallah weltanama no fewi wadde holliri pellital ngal haali hoore mum nde wonno mawɓe ndesan jiyata ko ceerno so jii ceerno tan kadi ɓe celli kamɓe ɓe ɗum ɓe ñawata non ceerno Yaya toon to Thiés gimmiɗa Allah waɗi o gaari pellital te ka ɓesgu wuuro ngo ceerno Yaya to banggue pellital ngal son gaari ene ñaame ene yaare to banggue kaccare ɗi to banggue bottaje ɗe holno sifori toon ceerno Yaya
eyyi alhamdulillah rabbil alamin pellital kam so arama ina ñaame ina yare hay hunde kadi mankani gonga haydara mankani wona to bottari wona to kaccitari wona hay hunde haydara mankani minen noon kam min keewi tan ko hawrude bottari min gari kaccitari ndi min keewi tan wadde ko ngesa direct tigi min ndemiya bottari ndi kam min keewi hawrude kono kam wiite ñamde kam ala ko miiɗi noon kuttu machallah alhamdulillah rabbil alamin jarama no feewi ceerno Mouhamadou Diallo somi artema to banggue namdal ceerno Mouhamadou a yii ko garɗa ko to banggue guesa ceerno to no ceerno mon fuɗɗi jofarade ni woni mawɗo woni suka fof fayda ko gueƴiraɓe to banggue golle ɗe jiiɗa fof kene piija ene jala kono kadi en mbaɗa golle ɗe ko gallew men golletiɗe golle mantiɗe fodde an ko garɗa ko ceerno Mouhamadou no jiirɗa darde sukaɓeɓe kadi guesa to hol banggue puɗɗirade banggue guesa to beele ko makkari ndi walla ko guerte ɗe ceerno Mouhamadou ceerno Amadou mi salmitimama ko to jiirum to ko to fuɗɗora to min kam ko teskimi hen ni hikka way kono lewre nde ko hesere tigi hesere noon way e ko noon nokku o way waymi ko nokku kesso ni ko wona ɗum ko kadi ko banggue gerte jiimi toon tigi ko banggue gerte ɗe ko lewre hesere hikka eyyi gerte ɗe ko toon addora e toon fuɗɗora ko ceerno o haali to banggue sifa yimɓe wonɓe toon ɓe ɗum ko hunde hawnide ndesa gonga aɗa anduno ceerno Mamadou wonano aada yimɓe dente poɗɗe ni gona e saaha poɗɗo ni aɗa andi saaha demal ɓuuri hunde fof muusi andi demowo ɓuuri hewde neɗɗo mettude ƴiƴam seeɗa wallahi go onno tawata ko surtout so woni hedde 1 heure en babaɓe o to tampi keyɗi eyyi kono noon hawnori ko yimɓe ɓe no wuliri fof ɗum ɗo mo jiiɗa fof tawata kono jogui korso e goɗɗo ndesa gonga kala mo jiiɗa mawɗo mum cukalel mum mo jiiɗa fof ne yiɗi jokkade goɗɗo e kadi jiyata hen ko damiɗe kewɗe arat ga ganda ɗo yimɓe heew e jaaha jokkodiroya e mabɓe aɗa andi enen ni enen dokka gueɗel hande dental ngal Allah no hokki ɓe sifa aɗa yiya neɗɗo ni cikka aɗa andi mo tawa anda woodi andi waɗan noon ko korso gonɗo ɗon kadi yimɓe ɓe wonde gotum ɗum waɗi kala mo jiiɗa hanti a jogoto e muɗum yidde no feewi jogoɗa e muɗum korsa ɗum noon ko ɗum woni to jiimi toon ko kadi e yiide aɗa waɗa golla hunde aɗa yiya ardiɓe ɓen e piɓɗa kamɓe gardima fof yiɗa to banggue kulol Allah ha e almudagal ha e fof aɗa andi tan an aɗa andi aɗane lawol kadi dental fof ay waji goto wi ko ɓuuri hulɓinade ko dente ɗiɗi dental ngal ganduɗa ko sukaɓe tan ɓolɓe woni hen walla dental ngal ganduɗa ko mawɓe tan ɓolɓe woni hen ɓuuri susnade tan e holnade ko dental ngal sukaɓe e mawɓe gondi machallah ɗum noon alhamdulillah rabbil alamin ɗum fof kadi en dañi ɗum alhamdulillah rabbil alamin ceerno Yaya bisimillah ko noon Amadou Samba Lo yewtere nde waɗi fayida no feewi ewa musidɗo meɗen Baba Galle Ba hettiyanke radio men Daka FM no feewi hanke min jewtide o haalde kam qissa goto haysinno mo wawa reftude hen ene firta tan wonde ɗum ɗo ko ɗum ɓuural saabu eɗen gandi ceerno itta hunde dokkamo gollanamo mbarña hen ɗum ene ɓuranamo o wi o nani ceerno ene wiya wonde malla won mawɗo goto wi ceerno wi wonde so tawi waare tenoyi waare addani waare wadde mawnikinare ala ɗon ala noon de kam ɗum tan selli mawnikinare ala ɗon wadde noon enen foof eɗen gandi so tawi waare tenoyi waare addani waare mawnikinare ala ɗon kay machallah tele foof eɗen gandi kala ko mawnikinare woni ɗon kam jam ala alhamdulillah rabbil alamin seramɓe wadde mawnikinare ala gandi ko woni mawnikinare machallah ɗum noon en jetti Allah no feewi alhamdulillah rabbil alamin mbiɗa andi en mbawata namdode muften ɗo ɗe fof kono noon en jubbat hen tan e sartinde ceerno Diallo machallah goto mo ganduɗa no mbiɗen e gardi heni ko daris hikka kadi en ji o waɗi gollal mantinigal nono so neɗɗo golli moƴƴere tan yo haale saabu en ji
e ɗo e ɗo caali men ceerno tan kala ko watte ɗo hen men moƴƴere ceerno wiyata ko yo haale nam e beele heddiɓe mbawa jogade kiram mbawa wadde hikka ko kanko luwi goto e bisuji jimoriɗo Fouta machallah o yaltini e poste makko o waɗi Allahu Ibnu Umar Diallo somin garti e ma ndeysan e almudagal ma e tinnare ma e ngal ɗo dental ha mbaɗɗa ngal ɗo baɗa Vraiment. holko mbiyata bisimillah ceerno Ibnu eyyi ɓi kam pour min ɗum hawraki ko kalmiɗo e oɗo mawɗo e oɗo jolfo gaydi par ce que baɗɗo biso e waɗanaɓe bisoɓe fof ko yo biso dawana gonga ko joom mabɓe halifa mabɓe min mbiɗa waɗi e ɓernam ko wona pour radio walla goɗɗum non ko ɗum dissidmi e ɓernam kadi ko ɗum woodi chaque seconde chaque minute chaque majango yitere ceerno no humpiti kam machallah non way ko noon kadi o way e dental madina fof kala jowitiɗo e makko gonɗina ɗum mbasa gonɗinde pourtant no weeɓi gonɗinde ngel ɗo piselam kala ko joguimi e crédit orange no andi ɓe to koɓe Allah andiniɓe ɗum ala ko haali ko heddi ko eyyi selli kala ko mbawmi dañde ko duwaw ceerno gonga kala ko mbasmi ko looram mbiɗa ñaagui noon nde Allah waɗanami e malaɓe inchallah waɗi hattigi inchallah batte biso ko eɗen jetta Allah eɗen jetta mawɗo pellital nam en jejjitini donade ceerno Amadou ceerno Amadou Sall ndeysan gonga mawɗo mo ganduɗa sa heeɗimamo a tiskimamo tan a rewat lawol wallahi selli eyyi kono kadi lomtiɓe kadi alhamdulillah alhamdulillah miijo ngo ko wonmo jewdannomi tan e dental Gambi mi yi tinnare mabɓe enen fof eɗen gandi Gambinaɓe enen Thiès ko commerçant ji gon toon Dakar ko noon goto fof ko liggotoɗo business halis muɗum Mauritanie kadi ko noon kono en jii Gambi ko ɓuuri hen hewde ko woppuɓe guese muɗumen ɓe meeɗa andude so wona jalo mabɓe jambere mabɓe ko ɓen keewi arde ko ɓen kadi goni doole pellital ga kadi aw en jii condition ngaji ɗi ɓe gardata ɗi yidde ndene ɓuuri doole ɗe jaa jiiya neɗɗo daro e bis ɓittodiral ha Banjul ara waala e guese he ñalla hen waɗa fof wooda kadi heddiɓe haɗi ɗumen arde ko transport mbiɗen kadi wona ɗum ni pellital eɗen fof eɗen gandi pellital wona fedde kaari en walla sa ari a andata couleur o ko goto ɗum ko Allah waɗiri noon aywa wadde comme ko gotum eɗen ballodira toon an Thiès joni oɗon jeeya bitik fof no walla no adda ballal muɗum aywa Nouakchott kadi ko noon Dakar ko noon Banjul ko noon fof kadi so rendi arata koye neɗɗo goto wiyatake fedde kaari en ko ɗum addi fedde kaari noon fof rendinte tan fof ñamda yarda tellina hen barke aywa ko ɗum jiiɗen noon mbiɗen wadde eɗen mbawi wallude bis Gambinaɓe noɓe gardi e keewal kañum ko keewal ngal ɓuuri wadde doole lingu ko ndiyam aywa joni noon e dow ɗum kadi en mbawa wadde en mbaynaki mbaynoɗen ceerno Siraji ceerno Papa ko noonne kadi mbaynoɗen ceerno Maysour Ba ko on Allah hokkiɗo wonde mawɗo piltal mawɗo timmuɗo mawɗo ne kadi nde kalanɗenmo tan ɓe jewtidi ndeke Fouta no ardanno ni hikka ƴiwonde mawde won toon ɓe ganduɗa vraiment hayso ko bisu sappo nawatno toon yimɓe garat aywa ɓe mbi wadde est ce que en orientata biso faye cikkite mbimi sago Allah sago mum enen kam min mbawi tan ko addude ko onon gandi min komin birikaji tan onon goni maçonŋeɓe ɗo pawɗon min fof ɗon min darto aywa finalement noon vraiment ɓe pawi ɗum kadi ɗo foti fawede furankoɓe gardi doole ceernajo o haali min kam mbiɗa andi affaire o fuccitima han kadi inchallahu taala neɗɗo fof mbiɗa wasiyo ɗum kam yo yawno ara gila no selli no wawi eyyi ko nafoore mere nimsa ala hen eyyi ko ɗum joguinomi mbawmi haalde hen machallah haalka waɗi fayida sanne bisimilla ceerno machallah bisimilla mi wiyatno ceerno Samba Ba en beltima no fewi haalmakko ka waɗi fayida no fewi no wini tan hunde fuccitima saabu hikka sa yeehi to nder guesa to hunde haweta ay daka no wayni tan hunde gotel hande hikka min wiyatno hikka jiyata ko wutteji ɗi ko tondu ɗi ko horkaƴere ɗi ko kay hay machallah
dunami ko Diwanuji fof de magam hande tan ɗum ko magama ene wayi tan bagudi gawte fof nan toon mashallah yimɓe ɓe ganduɗa ko ɓe nananoɗa Fouta fof Ndeysan. aɗi yimɓe nan ɗon Ndeysan gonga ko hunde yettetede Allah no fewi alhamdulillah Amadou Samba Lo sen garti e Ceerno Yahya to Thiès eɗen gandi Thiès naɓe no wini Ibou Diallo jubbi hen seeɗa kamɓene soɓe keblo ɓe keewi ko yirlade bitikaji ɗi so tawi min namdimama hande o bitikaji ɓesgu Madina Gounass gonɗi e nder Thiès ɓay ka jirlotoɗo hen dewol guesa ceerno malla heɓanade pellital holko mbiyata min e tolno mum holno ɗum fotata yirugo eyyi alhamdulillahi rabbil alamin bidikaji gonɗi Thiès kam o saaha min mbawa limdude ɗum kono kam ɓe goni temedere fawde machallah e temedere fawde somin jirloyima kadi sahaji min mbawa yirlodade kanji foof ina waɗi goɗɗi nani hen min ganda to ɗi goni goɗɗi nani hen kadi hayso min gandi taw min ɗon ko yettoyade toon kono kam ko temedere eko fayi on ɗo jirlo o fuɗɗoto no mbinomi nanni gila 8 heures ha 22 heures jam machallah e sahaji noon tawa min tampi on kadi no Allah rokkiri min fof min kanno ɗon machallah kono gam son gaare birkaji ɗi on kaali alhaali watta caɗele yimɓe taw jomni welti waɗa hen kadi eyyi birkaji ɗi koye anniyaji jomum en tan nde wonno almuɓe ne ɓurodiri gara ɗo e bitik jomum itta temedde rokkuma jawta gara oɗo jomum itta ujunere way itta ujunnaji way itta 1000 francs machallah jono neɗɗo foof koye anniye mum e hakkude mum e ceerno mum machallah kala ɓurɗomo fellidde ɓurma wawde wadde e kala neɗɗo kadi no pellital ma yaatiri caggal fof ko noon kadi mayirta ɗum ɗo non tigi e woɓɓe hen kadi aɗa ara donka hebde ko jiɗɗa ɗon hebde ko tigi kono kam alhamdulillahi felliɓɓe ɓe ɗen so dokkima tan a yejjirat fof selli machallah tan yona fof a yejjirat machallah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin kadi pellital kam kala garɗo arde Allah e nelaɗo mum ina felliti ɓerɗe mum lamde so foti tan arta inchallah eyi sabu ko moƴƴere tan woni hen moƴƴere ɓolle woni alhamdulillah ñaago Allah kadi wonɓe tomɓe ronkaɓe yo garɓe Allah heɓɓiro kamɓene ɓe gara inchallah batta yiide ko yimɓe jiyata ko inchallah jaɓi e inchallah ñaagani kadi yimɓe fof ne battata arde pellital inchallah tigi jarama no fewi jarama ko noon Amadou Samba Lo en beltima no fewi no harpaɗen koye ceerno Mamadou Diallo eɗen gandi kadi omo ardi e goto e ɓesgu ceerno ewa wiyatno miñum ceerno Silaju Thiarama Samba ne wiye ceerno Mahi Ba nanɗo bolɗo ne hetti hen ewa ceerno Mamadou Diallo so tawi woni min namdimama ewa hikka ngal ɗo pellital no ngal wayni so tawi en ƴeewi en gandat ko wiyete wonde Allah ewa ittata hunde tawa o wattani koma watta ha para nde o itta enen foof en jii jaalal manggal yanani en no Ba Amadou Sall kono noon en jii ƴiwonde mawde ewa filnitima malla fuccitima e ngal ɗo pellital hikka no ardani saabu sen ƴeewi Gambi noɓe gardini mbiɗa yewtida e Abou Niass ballal Allah o wi wonde golgoloji ɗi ɓe gaddi ɗi ko fodde 9 yantude bis kono noon kanƴi fof ɗi kew haaɓe gaccitoto yimɓe yiɓɓe arde heɓani en jii Thiès bis muɗum o soɓe garanno hewano hewde hewno koɓe ndewa Kaolack ɓe kebbita hikka mi sikku mataw ko yimɓe ɗiɗo ɓe mankira wadde ɓe ɓeydima en jii hikka Fouta no ardi hewno arde ko ceerno Silaju Thiarama Samba e yantude e yoga yimɓe seeɗa garda e makko hikka en jii ko bisuji ɗiɗi kewɗi en jii to Dakar tone kadi eɗen gandi toon kam ay ko toon woni hoorejo pellital to ñiiɓi hono ceerno Mansour Ba eɗen gandi toon kam haalum haaltaki joni ɗum an holno jiiruɗa ɗum ceerno Mamadou Diallo eyyi Allah jarama on jaram ceerno Amadou min salminima jarama ko haadam arde toon ko namniɗa ko mi rutto seeɗa tan e wiide yo Allah yurmo yaafo ceerno Amadou Sall ceerno Amadou Sall woni mawɗo pellital wallahi kono mbi yo welu e Allah wone makko allahumma amin kanko e dendagal maaɓe julɓe kala ya rabbil alamin ɗum ko hunde nde
ganniyino ɗen inchallah ene woni ɓerɗe meɗen gonga nde wonno neɗɗo so tawi waɗi Allah hoddiri kañum woni sababu puɗɗugol ɗiɗo nam ene foti duwanede no feewi gonga en mbi noon wadde yo weluy Allah woni makko Amin. kanko e dendagal mayɓe juuɓe kala ceerno Mansour mo Allah lumtinɗo joni o nam en ñaganimo mo kankone Allah yo Allah hokkumo sembe allahumma amin yanñanamo ɓernde nde ha yaaja ya rabbal alamin newnanamo ballal ngal Amin. jayi seydil wujudi nde wonno noon duwanaɗe jamiraɗe ina weeli gonga honno kewɗa dañde tan ko woni machallah andi saɗa duwano duwanaɗo ɗum no weeli moƴƴi tan ko kala mon arama ya hokku ɗum duwaw gonga tawa tan ko duwanaɗo on payi machallah en jogui on jorto no feewi no feewi inchallah eyyi ko wona ɗum ko nane ama yaya ba ɗum ko haale ceerno ibnu oɗo gonga min ummorimi kon Fouta ndeysan koye on bis kadi allahu akbar tigi andi ɗum seeɗan kagal diwata ɗo mi sikki wallahi ala diwata ɗon diwata ɗon eywa ɗum machallah noon o wi kadi so neɗɗo waɗi moƴƴere yo yimɓe mbi ɗum jarama jarama andi fulɓe ne mbiya neɗɗo ne jogui leeɓol gotol enen e maggo hayso waɗi hunde o waɗiri ko Allah nam madama o nanani a jarama tan leeɓol ngol welata nam gonga deltinnol ngol tan ko a jarama wallahi kadi ɗum ɗon neɗɗo wadde moƴƴere yimɓeɓe kaala ɗum ittani ko waɗi ko yengo o waɗiri ɗum walla o waɗirani ɗum ala gonga to yimɓeɓe kadi jiiru noon so neɗɗo waɗi moƴƴere yo andine o waɗi moƴƴere gonga kadi o yette hen beele o softa e ɓeydude nam kadi goɗɗo hono makko kadi gonga softa kadi e wadde hono ko machallah kadi ko machallah moƴƴere ɗum noon en jettanimo ɗum Allah e ɗum ɗon mbi kadi yo Allah ɓeydu sembe allahumma amin ko wona ɗum ko kadi hadama arde fof e namnal ma an ceernama yaaka Thiès aɗa andi neɗɗo hadema sifade yimɓe ya taw a hodde maɓɓe seeɗa machallah walla a ɗannodima e makko nam walla wonko ndenduɗon ko nande meccal gonga Thiès naɓe min wonko ndendumen saabu mi duuminoma e maɓɓe dumunno juuɗo saabu mi ari toon gila 2007 mbiɗa yi eɓe jogui toon jokkodiral ko jokkodiral banggal fayidan ceerama alhamdulillah kadi ay ko wima ɗo e mbaɗa ko min mi jeeyama e yaaɓe ɗum gonga yirlade bitigaji tawa ni wona koyngal taw ga e Madina Gounass taw ko koyngal jokkere en ɗam banggueji goɗɗi ha heeɓi tigi ɗum ko min seediɓe ɗum e maɓɓe ɗum noon nden moƴƴere ñaagui Allah yo Allah jokkanɓe allahumma amin kanko allahumma omo amin yenna ko ami oɗon yenana ɗum nam gonga sabu min meeɗa woppude hay nokku woto ko wiɗo joni e to banggue ɗo ngesa ba ɗum ko coftal yiya hen min jimi hen ko ceerno Mouhamadou Siraji mo ceerno Ama Samba nam kanko hay e nder ko haaltatno ko ndo arata ɗo nde ko kanko goto on kanko goto aranno ha Allah waɗi o watti ardude e yimɓe seeɗa wonno noon anniyaji ɗi ne mawni nam kadi ne yante ballal Allah e duwaw ceerno no heewi wiide ni ha Allah newni ngal ɗo ballal machallah nde ari nde kadi o yaami alhamdulillah sabu min ummimi ko ɗon e cikkiti janngumi nam caggal Allah e nelaɗo mum ko ɗon ko dañmi fof ko ɗon dañmi alhamdulillah e kono jeeyami ko diwan law o diwan law wuro no wiye wuro bellu bellu ko e wuro bellu ko ɗon jooɗimi joni tigi minen gura men ko law o wi aram saate aram subalo aram ko koye law aram ko wura men machallah aram ko wura machallah est ce alhamdulillah que ayi de no Allah waɗata wallahi joni noon ko anniyaji makko ɗum addani min dañde laawol ummorade Fouta gonga so wona ɗum min miiji noon ko yaade ha Thiès mi ardoya e Thiès naɓe ndeysan ko wi kam noon bis nen ɗo nam bis ne yaha mbimi ha tawde bis kayno ummoroɗo Fouta en yanti ko Alhamdulillah. no alhamdulillah ko yettere Allah Alhamdulillah. ɗum waɗi noon kenmi ardude o bis nam e to banggue ngesa ba ay so tawi Allah eltanima malaɓe nam kala mo Allah eltani malaɗo nam yo yimɓe gandu on ko malaɗo alhamdulillah rabbil alamin ɗum noon yimɓeɓe yoɓe ɓeydo tinnade kadi neɗɗo o
o waawa hirjinde bandiko en aɗa anndi ko gonɗaa ko e moƴƴere aɗa anndi koye ɓural ko e ɓamtaare gonɗaa woni holɗum ligganaade cheikh sirajiddin cheikh alaji mouhamed ibne saïd rahmatullahi aleyhi wa ala mawtal muslimin aɗa anndi ligganaade ɓeeɗo kam koye moƴƴere tan woni perde ala heen kay wallahi perde ala kadi wonko ngannduɗaa ko toon tan heɓoto wallahi selle heɓorto tan ko ligganaade jeyaaɓe Allah machallah ɗum ina jogii geɗe ɗe Allah hokkata o waawata heɓirde tan koto ligganaade jeyaaɓe Allah gonga kadi aɗa anndi demal na waɗi hunde hawnide demal kañum aɗa to yaltinde ɓernde maa ko mawni kinaade macha selle selle demal aɗa anndi so wonno jooni wiyano tan ceerno wiino sohla yimɓe ɓe ko haalis wonaa jooni woni babaaɓe heewɓe ina jogoto heen faaroji kay kono noon wonno ko demal ɗum ittata ko kala ko wonno e maa e mawɗo wallahi selle naane Amadou Ya haali wi haala mawni kinaade anndi mawni kinaade Allah wi ɗum kon ko kañum kanko tan jeyi gonga o wi ɗum kan ko suddaran ko wuderam tan kay kala biiɗo no fooɗa o anndata jeeya na kay to ko ɗum addata demal ko ɗum addata ndeysan gonga te jooni ko haala kadi e banque barke o barke o hay gooto annda no foti gonga ɗum noon en ñaagiima Allah ko haala toon ko fof ko ngannduɗen ko e ko en nganndaa ko nde wonno ko en nganndaa toon ko ɓuri heewde gonga fof yo Allah waɗan en Allahumma amin waɗana kadi denndaangal Allahumma amin ceerno yaa wi ɗo ko yo Allah jaabo ɗum amin ya rabbal alamin par ce que ko ɗum moƴƴere yo Allah wurtu julɓe ɓe fof ya arde ɗo machallah mais aɗa jogii heen ko mbiyata ko pele duwa ñaagaade Allah par ce que mi falaaki haala ma ɗum ɗon premier mam arde ɗo pellital nde bayrodiranmi e ceerno ɗum ɗo min ñaaginoma muɗum ɓe ñaagine duwantoɗa min mbatta arde keewal bange yo bange autoji amen oy Ibn Umar Allah ko hoddir ɗum ko ɓooyi wallahi mi takkatama ko wodani ngol konngol ɓe teski seeɗa tan kalta ɗo ko machallah seeɗagal ngal machallah seeɗagal alhamdulillah enen kay alhamdulillah enen kay ñaagoɗen ko yo Allah moƴƴinan en Allahumma amin kono alhamdulillahi rabbil alamin wona wassade kono en dañi seeren inchallah almudagal ko hunde sande wallahi goto ñaago Allah subhanahu wa taala noon yo Allah moƴƴinan en Allahumma amin jawi seydi wujudi alhamdulillah tutma micro o inchallah machallah jarama no feewi Seydi Diallo non ceer Amadou karallo guilnani weeso juuɗe hoɗiɗo ko minta ter keddoɗen bisimilla ko noon Amadou Sambolo ko weeli yonata ha nino taw ko ɗon mbaleten haalde mbiɗen mbi gayno haɓɓude pellital ewa e tongudu tan pellital fuɗɗi ko 2003 fuɗɗi ɗum kadi ko Bama Salen Mansour Ba en Ceerno Diow Ba en e woɓɓe holko addi inde pellital nde kadi ɗum kadi sorti ko e musidɗo men mawni men Ceerno Diow Ba haalama haaltama alay saago yimɓe ganda taari ko kanko soodi wutte makko ñande ɓe pelliti arde o ɓorni wutte o wimi felliti machallah woni hankkadine kala coɗɗo wutte waɗa hen mi felliti ha ɓoyi wonde fellirol masallah otoji ɗi gimmi toon yaanga ɗon to Thiés ɗon ɓe kirti ñande muɗum ɗum ko 2003 wonno nde hitande ɓe gari tan ko kamɓe Dakar naaɓe e Thiés naaɓe i hankkadine ene yaaha ha gamminaɓe mbatti arde kono noonne kadi no jiiruɗen ni Kaolack naɓe mbatti arde noonne kadi no jiiruɗen ni Mauritanie naɓe e ballal Ceerno Ibou Diallo ha toon to Fouta e ballal Ceerno Ceerno Amadou Samba ha hande aduna o foof noon ara saabu elle en nani hikka hay Kédougou naɓe gaari ene gaddi e otoji mumen mawɗi ene gaari kañumen e barke noraɗe machallah jiida e Gouro Salaji ɗe jiida e Madina Gounass naɓe ko mbaɗata hen noon alhamdulillah rabbil alamin Amadou Samba e raɓɓiɗinade e ñetti Allah no feewi eɗen gandi ko haalte ko no heewi kono mataw en dokkaɓe tan inchallah ene mataw saaha ɓe mbawa waynade yettade ko gasi haalaɓe noon tigui ko weltade ceerno Amadou weltanade bandiraɓe kala machallah kala ko haala e pellital haala e dental ngal haala e ceerno saɗa heeɗo ɗum sago ma taw gasata nde wonno ko ɗum ɓeydade way kono ñamri ni seeran ɓe ne kaali tan ko weltare no feewi ceeni bon ko dokken hojomaji gasi ha laaɓi konngol ma mbayni ko e jamma hannde o eyyi konngol am mbayni ko erago wonande kala nanɗo ɗiɗo sawtuji kala jeeɓowo ɗum ɗo onon kam vraiment sappo Daka Média ko nafoore média o
masallah oɗon mbaɗa ko fodde moɗon hande kala mo yiyani pellital a nanani pellital ka sukku noppi ma muɓu guide ma Selle. hay sa sukki noppi ma ni a nana dillere nde Selle. Wallahi. hay sa muɓɓi guite ma ma yi force heddi ko ngara walla mbasa ar Gonga. ko moƴƴere nde ganduɗa a nokkat ko mbawɗa goppa ɗon kadi na heddi Gonga. jiɗanɗo hoore mum fof min mbiyatmi koye ar Masha Allah. surtout ma kadi diaspora o Naam. madinaɓe eɗen joni Masha ko adi ni ko ɓuuri welde ɗeɗo golle ko dental ngal Naam. ceerno no heewi wiide ko jaltugel heewi sangede Selle. kala ɗo ndenduɗen kala ko cuuɗɗen en liɓat Masha Allah. min mi yi preuve muɗum ɗo Mauritanie ɗo min kewani joɗade kono kalde min jooɗi ne waɗi barke Masha Allah. peltal aroɓe ummodaɓe Nouakchott kewani ko 7 personnes 6 personnes 7 place min kewi ƴettude goto min ƴetti ɗo kar hay ɗum min kewani komin 13 personnes Naam. kono noon ration ngaji ɗi eɗi gara ha ɗi timma Masha Allah. taw koye jonde wotere jonde ɗiɗi min ndendina fodde 500 000 Alhamdulillah. walla ko Masha yaha sahaji ne yaha 1 million Gonga. Alhamdulillah. so min ndendini noon ɓe andi min mbawat ko ɓuuri ɗum e ko dental wawi ɗum eɗe ero Gabon naɓe Côte d'Ivoire naɓe kala ɗo madinaji wawi wonde tinno wata fad andu joni fu ɓe mbatti arde Masha Allah. Wallahi. ɓe mbatti arde de Wallahi. kadi kala garanɗo heɓa mo Inchallah. heɓani fof ko an tardini hoore Inchallah. so ɗon ɓeni jafoɗon mi wujjito seeɗa tan wonno koye média o gonɗen mbiɗe ñaago yimɓe ɓe enen wonɓe ɗo e Madina tinnoɗe saabi Allah ndenano en ladde men nde ladde nde nde gasi nde soppama ha nde laaɓi cer leggal en tant que ko ɗo gurɗa jaggu leggal ko ɓi yumma sa wari leggal tan a wari koɗeji ma a bonnani demowo a bonnani gaynako a bonnani mawɗo gonɗo ɗo nguleki ne tampinamo e gueɗe mbaɗ noon kal kalisal aduna jarani Hay ndiyam usto. Toɓo. kala ɗo kalisal aduna jarani kadi goppen cuuɗodiral ko ganduɗa aɗa andi bande ko waɗata ko bandirawo ma o gonɗo ko waɗata ko wona lawol mbiya ala somi haali ko ni ni goppe hande machine ko interdit nder Sénégal ko Madina Gounass jiyata machine na ñalla ɗo na waala ɗo eɗen gandodira e koye meɗen mawɓe ƴeewoye liggey kadi deuxiéme fois jaafoɗo no fewi wono waktu ko yonti ɓuuri hulɓinade foof jomum nangue takka ceerno hankadi eaux et forêt a hurummo ceerno hokkaɗo o so neɗɗo jaggama tan wiye machine Serigne Bila wallahi aɗan toña ceerno yiiɗa ladde soppe Alaji Ma Seydou min babiraɓe men min tawi ko noon jaggi worsaji worsa karamoto ɗo worsa musfala un fani ñalloru boode ala photo jinnaɓe jahani kala ɗo ɓe jeehi teskoɗa kala ɗo Alaji Ma Seydou sinci wuuro mum walla sinci galle mum wiyatma ko aw lekki mangoroje ko noon mbayi hewde ɗo e département Vélingara ɓurɗo en hewde mangoroje wodani joni noon mbiyowma ya tut leggal ya aw leggal on no wima soppu leggal Ala wiyata. goppe ladde nde Wiyata. Masha Allah. Ceerno mum a jarama annate e fonno goɗɗo salji men ngara yewtere wonde oɗo sifa ngam famminde bandiraɓe julɗo ceerno Yaya konngol cakkiringol jamma hande o walla erago ma. eyi alhamdulillahi rabbil alamin erago tan ko bandiraɓe yo mbattu haqqille pellital no fewi goto fof yo wattu hen haqqille ɓenni eɗen downo mawɗo pellital wonno ko mawɗo moƴƴo Allah yurmo yaafoma Amin. arno aljanna Amin. gardiɗo on e yo Allah rokkuma no jogori alhaali o Amin. Allah rokkuma fandinde ko Amin ya rabbal alamin. en calmini bandiraɓe hetto fof eɗen downo kadi ceerno men Allah junnantamo Allahumma amin. waɗanamo en cellal e hattan e miñi ko ceer ibon Inchallah. ɓesgu ceerno fof Amin ya rabbal en alamin. downo kadi radio Dakar TV gardiɗo on ceer Abou Ndiaye Allah nowrat ɗum yeeso Amin. e dendagal wondiɓe makko fof yo Allah waɗ en ñoyaji Amin. fof calmi bandiraɓe assalamu Amin jarama. Ceerno Mouhamadou Diallo bisimilla ma hojmaji ko gasi. alhamdulillahi rabbil alamin en jetti Allah no fewi kadi Allah timmini golle ɗe Alhamdulillah. wonno sallallahu alih w sallam wi ɓuri moƴƴude golle fof timmode kadi Allah timmini golle ɗe no fewi on jettama kadi onon wonɓe sababu ha sawtuji ɗi mbawi nanede on jettama no fewi ko wona ɗum ko haɗen waynade mboɗo ardi e musidɗam ganduɗa yoga hewɓe ene gandi so tawi jiikam tan en kewi yiidemo wiyete ko Hammadou Mahiba ganduɗa kanko e ceerno Ahmed Moustapha jiidi min ceerno Ahmed Moustapha ko wona ɗum ko kadi min juurima baabi amen nanɗo no wiye Alaji Malick Diallo Naam Seydi Diallo to banggue
dekan no wiye rumde daga rumde e baba amen no goɗɗo no wiye Abdoulaye Sow Abdoulaye Bolol Sow ndesan no ɓe ko wodi jinnaɓe amen wonɓe ɗo daga e Medina Ramtullahi eyi min calmini min juurimaɓe min juurima kadi jaatigue amen mo ganduɗa ceerno Habibou nam mo Yero Alpha nam wonno minen ko toon min goni selli min juurimomo kankone e dendagal wuuro ngo fof tan e kono wonno ɗum ɗo wawa wasde wodde nam alay saago kadi wooda alhamdulillah calmini seeɗen ɓe fof en juurima kadi ko Yaya eri ko en yeerima selli dendagal kala juulɗo kadi kay jeediɗo wonde Allah ko goto ko goɗɗo kala jeediɗo ɗum en noddi ɗum ɗo inchallah enen en mbiyani ko almuɗo ɗum ɗo walla on ala tawi tan kadi o seedima Allah nam yo arɗo inchallah sabu gueɗal makko no ɗo maɓe gartoɗo jooɓi inchallah calminima ceerno Amadou jarama on jarama ceerno Ibou jarama ceerno karallo yafode karallo jafoɗade ceerno Amadou konngol mayni karallo heppi hankadi karallo en naati en jamdi ñande no feewi wala kulli haali min beltini no feewi en beltanima kadi no ɓe mbini média o radio Daka FM ewa Daka TV Daka média machallah fof daan en beltima no feewi eɗen ñaagui Allah kadi yo Allah semmin sellina amin sembina kadi gardiɗo o kadi e gardiɗo woni directeur programme Bachirou Bane ko noon kadi Allah Diabou Ndiaye gardiɗo général machallah e dendagal taweteɓe ɗo ene liggo e nder radio ngo guila e haralleɓe ha yanama Samba Lo gardiɗo e yewtere andu hoorema ko noonne kadi Sira Diallo en ñaaguiɓe ɗoɓe Machallah. Tidiane Diallo en fof Tigi. fof en calmini assalamu aleykum jarama no fewi waleykum salam wa rahmatullah tokaraɗagal to ko addanan thiam en wonno hoɓɓe men e jamma hannde o ceerno Iboune Diallo Iboune Chine ɗon kadi ceerno Yaya toon to Thiés ɗon kadi ceerno Mouhamadou Diallo ɓuri toon to Fouta diwan Cikkite en Amadou Yaya Ba wondiɗo musidɗo on Amadou Samba Lo bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe tinodiren nanggodiren yiɗan bande ko jiɗanɗa hoorema Allah jarama on jarama ko baban jumbo ko ceerno Ibrahima Diallo